weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma fedde heblo sukaɓe africa takusan yoni to jewola sare to awoyanade to teccana to jiigue jeeri to lobbudo barogala to loƴola to mareysa to mafondu to ɗal haya to hudallayi to sincan jakiri to agrisa to dremisa ko on takusan juula ha e nder galle elhaja oumar de to likseba golgol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ko fate kawgel entrant 6e année examen mo sukaɓe mbaɗanno ko aljuma hande o fonno gasde kono épreuve arabe o ɓoccitima waɗi fuita ko battingui o batto ñande aljuma paaɗo to leydi Sénégal galle taltalɓe ɓe Sénégal woni ɗe oumarien ɓe kolli tigui hitande hikka nde ɓe mawninta mawlude ko noon kadi ko fate ziyara mabɓe annuel koɓe ittuɓe ɗum itti ɗum e oɗo saaha joni bone coronavirus to leydi Mali biteɗo Sidiga Amfa Konaté ko gonnoɗo directeur général ORTM woni radio télévision leydi Mali kanko e gonnoɗo responsable financier makko kala ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe tawe nder kasoji ɓe tuma noon ko dirkinde e ɓurjinde koppereje kewɗe to leydi Burkina Faso leydi ndi heeɓi usine muɗum pewnowo panneau solaire to leydi Nigéria to rewo leydi ndi ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon ɗum saabima yoolari mawdu yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen to dowlaji tentuɗi Amérique Donald Trump e joom suudu muɗum kala tawrama ene gondi e mboroso coronavirus to leydi Liban ko mandat d'arrêt waɗa tigui e joom bateau caabinoɗo fettande mawde fettinode e nder Beyrouth lamorgo leydi ndi ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen bisimilla moon kerki kotondirte joni joni jañoɗen من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓatake jam gonɗaɗo hono kajja pendela to dowlaci tentuɗi Amérique ko ɓi duttiɗo ko kanko yettiniɗo wulago ngo hono Ibra Pendela to Nouakchott leydi Mauritanie ko ɓi duttiɗo Bana Pendela to Nouakchott ko ɓi duttiɗo hono Dokke Coulibaly to Nouakchott ko ɓi duttiɗo Yaya Bakel to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko ɓi duttiɗo Yero Astel to leydi Mauritanie ko joom galle duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe ɓe Nouakchott naɓe ɓe Jowol naɓe ɓe Gawol naɓe kala ustare nene mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Gori Penda ko alkamisa hanki o yalti aduna to Nouakchott ko aljuma hande o wirna ɗon to Nouakchott ɓatake jamma gonɗaɗo hono Seyena Ndiaye to dowlaci dentuɗi Amérique ko miñuma duttiɗo jettinɗo ɗo wulago ngo Hammadi Penda to leydi Mauritanie ko miñuma duttiɗo Jeylani ko miñuma duttiɗo hono Kumba Jingue to Mauritanie ko miñuma duttiɗo Soyruma Coulibaly to France ko miñuma duttiɗo Amadou Bayal Sall to Nouakchott Amadou Demba Sy to Jowol ko miñuma duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe Gawol naɓe Nouakchott naɓe Jowol naɓe kala ustare nene mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Gori Penda noon o yalti aduna ko alkamisa hanki o to Nouakchott ko aljuma hande o wirna eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Ayo bela yoro mi dangi bela mi hindana bela yoro mi jaftay bela ayo bela yoro ɓatake siftinde e ɓatake erango ummorade e ceerno Djibisi
ceerno jibisi kol bawɗo lasrari ko moƴƴuɗo leɗɗe ceerno jibisi ko bawɗo listikar moƴƴuɗo longal bawɗo ƴewgal ceerno jibisi ene safroro to banggue golloro to banggue lasrari omo golloro kadi leɗɗe ceerno jibisi noon so tawi on jokkodiri o waɗante listikar o haalama alhaalima kala to mbawɗa wonde kala son jokkodiri o waɗante listikar laaɓɗo ceer ha cikkani mataw ko kalanaɗo haala maɗa ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu newiɗo ceerno jibisi ne hutoro leɗɗe omo jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi omo jogui leggal gotal fannude safra fodde sappo e tati mboros woni rafi comiɗo e nder ɓandu neɗɗo omo jogui leɗɗe goɗɗe kadi so tawi a hutorima ɗen leɗɗe ko famdi kala fodde sappo e jeenayyi rafi cominoɗo e nder ɓandu maɗa ma yaltu ha laaɓa tawa noon ala kole cali so wona gueɗe ɗiɗi woni ñamde liɗɗi biteɗi yaboyi e hutorade glace ceerno jibisi ene tawe ceerno jibisi ene yawrani rewɓe tawa ko wonduɓe e ellaji musɗi rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe kadi lelɓe resede kala ceerno jibisi ene jogui leɗɗe kadi safroje worɓe ustoraɓe goragu e jippiɓe e leese e worɓe kadi ɓe ngala maniyu walla ɓe maniyu men moƴƴani ha joguiɓe maniyu cetta kala omo safra jomum ha yito hoore mum ceerno jibisi ne jogui leɗɗe kadi cafroje worɓe yawɓe yitade koye mumen ha jomum sella hano hannirtani ceerno jibisi ne safra yimɓe wonduɓe signere e wonduɓe fayre e wonduɓe saaha kala e kulol ha tenti kadi e sukaɓe rewɓe yanoɓe kala saaha taw ko yaɗoɓe crise aji ceerno jibisi noon so tawi kay o rewi client o haalanta tigui ko gonduɗa o safruma ha cella kadi ko newiɗo no fewi saabu so banggue leng sénégal dendagal rafi ko wawi wonde kala o ɓurata e mum ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi ko leydi mali o ɓurata hen ujunnaji tati so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunnaji jeegom taw ko haalisa uguya ceerno jibisi e oɗo saaha joni en andina dendagal bandiraɓe wonde base makko mawɗo tawate kono nakcotta to marché nettet so tawi ari ha marché nettet ɗo sa waɗi 600 sa waɗi numéro 48 62 54 07 kawrata koye ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 kawrata koye ceerno Alassane Sy ɓeɗon ko almuɓe makko ko miñiraɓe makko ko kañumen goni to base ɗo ko wawɓe golle ɗe kadi ko laaɓaɓe ligguey o kanko ceerno jibisi noon o jooɗaki e kala saaha ko baɗowo ya garta to leydi Sénégal to leydi Mauritanie ha to leydi Mali kala e oɗo saaha mo kalaten ceerno jibisi ne tawe to ñooro lamorgo jolmu mawɗa ñooro mango lamorgo julɓe e nder leydi Mali kala jiɗɗo hebde toon ceerno jibisi noon so tawi ko kutortoɗo numéro leydi Mali mbatta ko 77 08 52 36 so tawi noon ko yiɗɓe hebbe mo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ono hutorto ha joni mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno jibisi ko newiɗo so tawi kay andi ka miskino Allah ala doole mo wawi safrudema ha cella tawa hay mbuuɗu a yoɓani ceerno jibisi ene wiya en yen baddudande faade e makko ƴettude kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorten to leydi Mauritanie noon pudorten koto wuuro men Likseyba Gorgol to wuuro men Likseyba Gorgol noon ene adori kala hitande so yi kay ha nduɗo lewru so darima ñande joyya lewru octobre eɓe juɓɓina noon jamma moɓe mbiyata jamma cheikh woni leylatullah cheikh noon ko jamma jubbinteɗo kala hitande so oɗo saaha yonti e nder wuuro men Likseyba Gorgol to galle El Hadji Oumar Deme e gardugol khalifa galle o hono ceerno Mouhamadoul Habibou Deme dendagal ɓesgu Likseyba naaɓe to mbawi wonde ne mbawi wonirde kala ene mbaɗi erago faade dendagal julɓe to mbawi wonde kala guila e almudagal ha e seremɓe ha e dendagal julɓe to mbawi wonde kala oɗon bisma e jamma
Cheikh jubbinteɗo mbiɗen ñande jamma ñande joya lewru octobre ndu gonnen ndu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi o bismima alkamisa hanki o to palais présidentiel to hoorejo hooreɓe tawa kadi koni le président conseil régional ji ɓe leydi Mauritanie ko ndeɗo noon woni jonde arwanini nde o jodde mabɓe yidde ndeɗo jonde noon o holliriɓe tigi ko yidde andindeɓe wadde hakkille makko ene mabɓe no feewi kadi fandare makko mawde e yakare makko mawde ne nafa e mabɓe saabu kayi holliri e oɗo saaha joni kamɓe ardiɓe région joni président ji conseil régional ji ɗi ko kamɓe tigi goni représentant ji makko e nder dendagal région ngaji tawteɗe nder leydi Mauritanie kala o holliri noon e oɗo saaha joni yidde laamu ngu kayi ko wadde ko wiyete décentralisé leydi ndi e wadde ko wiyete développement local ɗum noon waɗi erago fade mabɓe nde ɓe ɓeyto sirginade ɓe darono doole mabɓe fonno beele kay ɓe mbawa jonde tigui jokkodiral ɓeydude jokkodiral e ɓattodiral hakkude makko kanko o hoorejo leydi ndi e ɓesguji leydi ndi kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeyde al akhbar nde holliri tigui wonde laamu leydi Mauritanie nangui capanɗe jeeɗiɗi e tato sagata Sénégal naɓe yinnoɓe natoyde Europe e suuɗe ɗum woni tigui les clandestin ɓe umorno noon ko leydi Sénégal ɓe jeehi noon ha to Maroc ɓe jeehi noon ha to Maroc ko hendu noon ko kañum duñi lañol mabɓe artiriɓe ha e nder maaje kaɗɗe leydi Mauritanie Allah yettama noon hay goto mabɓe hawrani hen dajal kono nde ɓe jiitande ɓe tawama tigui ne waɗe mabɓe ɓe cellani ɓe kollirama nin goto e ɓen taw kadi ko clandestin yinnoɓe natoyde Europe ɓe kolliri tigui laamu leydi Mauritanie nangui ɓe fabima mabɓe wawi kadi rokkude ɓe koɓe ñaami e koɓe jaari e safaruji kala toppirima mabɓe kala kaadi toppitgol e oɗo saaha joni noon ɓe ɓennina ɓe nawtama to leydi mabɓe ko ñande nogas e tati lewru septembre ɓe ummorno to Mbour to leydi Sénégal ɓe jinno kostoyde noon koto wiyete île des Canaries kono noon ɓe kosti kisa ko nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen nomination ngaji woni tigui wayloji kewɗi e nomination ngaji mbaɗama e nder armée leydi Mauritanie to état major leydi Mauritanie ñande alarba hecciankio hono biyeteɗo colonel Mohamedou Wula Zafara o waɗama commandant 3e région militaire colonel Ahmed Eli Wula Iznagui on waɗama commandant 7e région militaire hono colonel Saïdou on waɗama directeur 4e bureau hono colonel Oumar Wul Henana on fektama to bureau de renseignement extérieur lieutenant colonel Iklima Sidna waɗama commandant bataillon mo bira Yahya Wul Toif on waɗama commandant bataillon d'infanterie hono colonel Mohamed Lemina Belal waɗama directeur école nationale des sous-officiers colonel Wul Siyam on waɗama commandant centre technique Moroso colonel Abdallah Wul Jedoum waɗama attaché militaire to Belgique colonel Ahmed Sidi Ahmed Elim on waɗama attaché militaire leydi Mauritanie to Nations Unies colonel Abdelkader Wul Babana on waɗama directeur cabinet des forces spéciales hono colonel Touba colonel Tumbu waɗama secrétaire permanent to G5 G5 Sahel hono colonel biteɗo hono colonel Isnay Gela on waɗama directeur cabinet de commandant adjoint dadiɓe lejjaɓe e leyɗele Sahel ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ndeɗo balle ɗiɗi noon woni tigui hanki ñalawma hande wonno tigui kawguel ɓe mbiyata examen entrée en 6e année mo sukaɓe mbaɗata kay gam yidde ummade école fondamentale fade collège kawguel guel noon ko aljuma hande o fonno gasde tawa kadi ɓe gayniranno ko arabe ɗemgal e arabo noon ñalawma hande o hollirama tigui on preuve aji ɗin preuve ji noon mbaɗi tigui fuite no fewi woni tigui ɓoccitima e juuɗe halfinanoɓe nden ka e kisala kawgue guel guila alkamisa hanki o tawa sarima e réseaux sociaux ko foti arde hande ko tawa kadi ne courgam hano hannirtini jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde leydi Mauritanie ɗon o holliri tigui wonde guel ɗon kawguel ko fate arabo o ɗum noon mbaɗa guela hande o koko watte waɗama annulé ha laaɓi ko aljuma paaɗo ko nden tigui ɓe mbattata guela ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie Mohamed Lemina Wul Boubar ko denduma Mohamed Wul Abdel Aziz woni cousin makko ko tawa kadi ko ɓattiɗo mo no fewi Mohamed Wul Abdel Aziz hoorejo leydi ndi ko ɓattiɗo mo no fewi ko kanko kadi woni directeur oɗo société biteɗo IPR tawateɗo nder leydi Mauritanie IPR noon laamu ngu koko waɗi saisi woni koko fawi juuɗe mum e batoji mabɓe tati kadi ko waɗi gelé dendagal compte banque uji mabɓe laabi kewɗi noon kanko noon laabi kewɗi kanko oɗon
ma biteɗo kanko oɗon biteɗo Mohamed Lamina Wulu Bobatam laabi kewɗi police chargé de crime économique tumaɓe ko halfinaɓe kay ko fati tumaɓe burjinde koppareje leydi ɗi ɓe mbaɗinamo convoqué laabi kewɗi e oɗo saaha noon guila ñalawma hanki o watteɓe mo tawi tigui e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen halfinaɓe ɓeto noon woni ko fati e weeyo woni wiyeteɓe météo ɓe kolliri tigui e nder leydi Mauritanie tigui toɓoji kewɗi no fewi tugui kay ñande nayyi nduɗo lewru ha jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗum eɓe tigui toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ne yakora kay ma sam e yoga e guure tawateɗe région ngaji tawateɗi e nder leydi e oɗo saaha joni noon eɓe jogui kulhuli e fayre mawde no fewi wonande kay yoga e guure tawateɗe e oɗo saaha joni e yolayru e yoga e guure kadi tawa ko tawateɗe dande e maayo tawa kadi e oɗo saaha joni koko puɗɗi hebde yolayru guure kewɗe noon e nokkuji kewɗi ko wayno Guidimaga ko wayno gorgol Trasa le hoddo gueɗe e nokkuji kewɗi e oɗo saaha joni ha to Trasa kala tawe yolayru mawdu no fewi e oɗo saaha joni pular noon heewide woji ɓuutaɗo ko dolde wona ɓeydude eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe hoɗɓe e guure tawa kadi ko takkiɗe dande maayo kala nde mbattata hakkillaji mumen no fewi ko wayno Jowol en e ko wayno Dondu e guure kewɗe kala takkiɗe dande maayo ɗe mbiya tan nde mbattata hakkillaji mabɓe no fewi e ƴirgol maayo ngo ha joni kabaruji men ɗemgal pular seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal noon ma en jaa ha to Kidira noon e ñalawma hande o wonno tigui aljuma hande ko ñalawma ko fate consultation woni tigui holkisade yimɓe taw kadi ko guila almuɓe gangoɓe qur'ana ha e serɓe jangguinoɓe ɗumen ha e jinnaɓe ɓen almuɓe kala holkiso noon taw ko fate doctoragal ɗum noon ko caggal kay nde ɓen taw fedde almameɓe e fedde serɓe jokkodirno kay e Sonatel ko kañumen tigui caabi kay ha nden jonde waɗama e oɗo saaha joni waɗama ngulñal ngu noon waɗama e nder wuuro men Kidira ma en ketto hen musidɗo men Amadou Diop assalamu aleykum musidɗo men bandiraɓe tedduɓe musidɗo Khalid Ba walema min calmini goto foof inde mum e yettode mum e hettiɗoɓe heblo sukaɓe Afrique HCSA miɗen mbiya on assalamu aleykum ɗo e wuuro men Kidira hande e hollide on tan hande ñalawma men aljuma hande ɗo e wuuro men Kidira woni ñalawma mo gandanɗa ko seremɓe almuɓe mum e wondude e jinnaɓe almuɓe mum jokkodiral mum hande e joguiɓe cellal ɓalli ɗo e wuuro men Kidira woni district Kidira docteur men immorade toon to Dakaru arde ɗo e nam pour wawde ƴewde almuɓe ɓe e seremɓe ɓe e yummiraɓe almuɓe ɓe pour ƴewandeɓe ɓalli mabɓe ɗi kadi safraɓe taw ko mere ɗum ɗo noon no mbiri ko association mo gandanɗa hoore maɗa association seremɓe ɓe e jokkodiral mum e fondation ɓe gandanɗa ko Sonatel pour wawde walludeɓe e ngal ɗon gollal ha ɓeɗon doctereɓe ngara mbawa walludeɓe ɗum noon doctereɓe ɓe gaari ɗo hande wuuro men Kidira doctereɓe 10 eɓe gondi kadi e jeetato woɓɓe en doctereɓe noon ko hakkude médecin tan e infirmier e sage-femme ko ɓen goni arɓe ɗo e nam hande e dendagal département Bakel foof noon wonno ɓe mbaɗi leydi ndi foof e hande noon ɓe gaari ko e département Bakel foof noon suuɓi ko ɗo e wuuro men Kidira pour dendagal seremɓe ɓe almuɓe foof mbawa fottide ɗo e district mo Kidira kamɓe serem e woni docteur ɓe kadi ɓe mbawa waddeɓe e safara o hande noon ko ɗum woni ko ñalluɗen ɗo hande e kadi kamɓe seremɓe ɓe kolli hen weltare mawde gati ardi fedde nde ko mo gandanɗa ko Jakaria Abdoul Dia kanko ardi fedde nde ɗo e nder département mo Bakel ɗo e Kidira noon o jooɗi non ɓe kolli weltare mabɓe mawde e ko laamu ngu kadi e fondation mo gandanɗa kadi e wondude kadi association kadi mo gandanɗa hoore maɗa ko association seremɓe kadi darde daari kadi ha ɗum ɗo wawi gollede ɓe kolli hen weltare mabɓe mawde a jarama musidɗo men Amadou Diop tawteɗo to wuuro men Kidira ko faade oɗo ñalawma hande taw ko ñalawma consultation gratuite ko faate e seremɓe almuɓe e jinnaɓe almuɓe kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ko leydi Sénégal noon e kala lewru octobre woni lewru gonɗen ndu ko lewru noon taw kadi ko lewru ndu windere nde kala mawninta ko faati e mo inniri kadi ñalaw lewru haɓade oɗo mboroso biteɗo cancer
dessin woni tigi cancer ko fati endi on nyalawma non kadi be kewi on dudo lewru non be kewi dum tigi ko octobre rose Sénégal non meeda hedde hen caggal be meta yatirde hen caggal hitande hikkande kadi be koleri leydi ndi kala non e wonde e moroso coronavirus hadata non mabe darono dole mabbe pon non be badano ni kala be ba mawninde ina nyalli lewru ndu kala hano hanirni be koleri non hitande hikkande ko fati consultation aji no ma waylo non bayirano ni sabu hitande hikkande dendangal wadete consultation kala ma jomumen bawa jokkodirde mabbe to bangue téléphone be dokkondira mum rendez-vous sabu kay anje giñodiral e mobodiral yimbe sabu kay odo saha joni ko dum haddum e der leydi Sénégal ko fati odo rafi bitedo covid 19 be koliri non kala no be bawi non jettude numéro téléphone wawi noddude be kay noddi no bi be yettide rendez-vous mabbe baw joddade e jomum be mbada dum consultation hano hanitni e wiide Fatima Genoum Khatimata Genoum non ko kanyum woni présidente catal ngal woni tigi ligue woni ligue sénégalaise de contre ligue sénégalaise contre le cancer woni ko wiite liska be holliri kadi kala hitande hikkande o holliri kala nyalawma fodde temedere neddo ene holki seso tawi kay wondani e cancer de sein e kolliri non ben temedere neddo hen capande joyo ko subaka kolkistem capande joyo heddi be ko kikide o holliri kadi hitande hikkande be kolliri fodde balde sappo garwanide de be mbadar consultation ko ndara siège mabbe do Dakar so yi kay ha balde sappo de timmi be mbawa kadi yaade nder banlieue nokkuji kewdi tumaadi e gandadi kadi gandiradi e kala sahane kewi teskede hen on mbroso bitedo cancer de sein o holliri kadi o rafi cancer de sein on o buri wawde kay o buri wutinade walla o buri wawde hebde rewbe buri wawde hebde dum ko rewbe yarobe hakkunde duubi 45 faade duubi 44 ko ben buri wonde exposé o do rafi ko bitedo cancer de sein o holliri kadi on rafi cancer de sein woni cancer endu o holliri e odo saajo dum teskama ne beedi no feewi fodde ujunere temedde jeetato neddo ko beedi e doggol wondunobe cancer de sein dar leydi Sénégal dum non o wadi be faay mawne no feewi e odo saajo non en biya bandirabe rewbe tan mbatara hakkillaji no feewi kala teskido kay musalla e endu mudum walla musalla e endi mum de dogata ko buri yawde aya caade yaata docteur ebe wada hena holkiso mum ko buri yawde sabu kay cancer weli saftu tigi ko gila tigi ko gila ya law weli habade kadi den basio bandirabe rewbe kadi den to kadi saha rodobe siccen gozuji siccenuji taw ko siccenuji cerdi no feewi ngam yidde kay yede endi mumen dari walla jettobe saha koppere woni khalisaji khanjaram e khalisaji bieji kala wondude téléphone aji kala sahane mofta dum hakkunde endi mumen e siccen dum kala ko gede kadade ko gede gaddode cancer ha joni kabruji men demgal pulaara manja Abdoulaye Diouf Sar holiri hitande hikkande e ndara grand magal mo Touba fodde ujunnaaje joyi fodde kene bura ujunnaaje joyi agent taw ko haffinabe ko fate kelal adi nuldama nulde to Touba tawa yaade tawtiya en kadi wonnobe toon fof non ko imbadi habade e salade kay odon cacarodiral car gola khafi coronavirus mabe gonto non e mbadi kay ko wiite beydugol couverture médicale ha grand magalo kala gasan ko alkamisa hanki non suuti dido ko ngudi tawa kadi o suutidi ko e saha o arnon e ndara Touba o holliri kadi ma kabirde kewde no feewi gilay kabirde kewde ha e ambulance uji kewdi ma nulde to Touba ngona ton tigi ha magala ngal gasa ko non kadi holli alfinabe ko fate labal woni service d'hygiène ma nulde ton hano hanitni ko wadi kadi ma wele ko yitem poste avancé ma afi ndar dendangal nokkuji to mirtida e ndar Touba kala ma wadi hen ko wiete de postes avancé dum non ko do kadi haade Touba magala grand magal ngal gasi kala e ndar Touba o holliri kadi o do sa joni kanko Abdoulaye Diouf Sarr o holliri wonde fawru mawndu no feewi wadama toon e nder ndun fawru non médicament ji woni ledde cafride kewde nan toon mofta wada stocké taw jaru mumen e qime ha 60 milliards taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cheikh Ibrahima Mouhamadou Nahi Niass ko bi khalifa général ko bi afo khalifa général Medina Baye ko kankadi woni secrétaire makko particulier woni tigi kolaɗo kuuɓal makko keeriɗo kanko woni kolaɗo kuuɓal keeriɗo hono Cheikh Mahani Ibrahima Niass e oɗo saha joni mo Allah waɗi khalifa général mo Baye o holliri noon o waɗi haalande makko noon o holliri tigi wonde haalande alkamisa
hanki o premier lewru octobre o holliri non wonde yidde mabbe e fandare mabbe e odo saha joni ko sosde e mahade e ndara e mahade sosde e mahade e odo saha joni wuro heso pulom ngardungo yadungo e jamanu tawa kadi yadungo e jamanu tawa ngona wuro non be innit dum ko Barhama City ko non tigi wuro ngo wiyete Barhama City non ko extension woni tigi taw ko beydugol walla mbiyen ko catal e ngo non wuro witengo Madina Baye o holliri non to Barhama City o holliri no Barhama City o no siforto o holliri der Barhama City non ma wade hen ma tawe hen juma mawdo no fewi juma mawka no fewi tawa juma kayne waawa joge waawi nawde fodde capande jeegoma ujunere neddo ma juma ma tawe hen kadi place mawdo no fewi no andama salle de conférence ko mawdo no fewi kene waawa wadde ha kene qime ha o capande nayi ujunere neddo ma wadi kadi ko wiite jeere mawde wondire hôpital molantedo Allah ma wadi hen kadi ko wiite leede tokose tawa legal fofa ko goto e tambibe lawla Cheikh Tijaniya ko goto e men unité ngala legal o holliri kadi ma legal ma goto la tafe ndara wuro heso gotawa ngal legal unité ko Macky Sall horejo leydi ndi o holliri kadi non o holliri non ma gola city ma gola Barhama City non koy almube hetan ko hen be jakuri koy Allah koy almube be jakuri sabu o holliri non e odo saha joni ko windu piddi winditade e almube jiabe Medina Baye ko be puddi winditade en yaare sappo taw ko almube yewtibe e Baye ne yaare sappo go million en fay temedere sappo go ujunere e temedere sappo go talibé woni 11 millions 111 talibé o holliri be do non so tawi gote men kala wadi 15000 francs woni ujunaje tati faqat francs CFA ma golle de juma golle city Barhama o ma gasa hano hanir ni sabu Barhama City ko be cokli e coopérate ngam fewni dum qima tigi ko milliard woni ujunere milliard taw ko khalisa francs CFA holliri non be do almube kalden moni kala so wadi ujunaje tati mabe keba ha bura milliard golle den hano hanitni o holliri kadi be jokkondiri laamu leydi Sénégal mbele na waawa rokkude be kayit rokkabe leydi taw ko leydi mobe mbawata hutrade wadde don to wite o don cité mobe mbiyata cité Barhama mobe si Barhama City mobe damini afde tona ha joni kabruji men e demgal pula to leydi Sénégal kadere na joni Abdoulaye Diouf Sarr e golledibe mumbe kolliri tigi aljuma hande o wonde ujunere temiji e sappo neddo tumanobe ko fidabe coronavirus kolkisama e ndara holkiso hedon capantati e dido e mabbe tawama jati ko fidabe rafi coronavirus to duma qimama non ene qime ha 2,74% e ndara be non hen joyo ko contact CV hen nayo ko ka importé woni tubi ciagal lidi no gastaro hiddibe ko ka communautaire woni gettube rafi o e lawol ganda ka to raba o holliri kadi e ndar be cellano be temedere capande joyo e jeegom kepti cellal mumen hano hanitni parti galleji men ko holliri kadi jeetato ne tampine feyi ma ballitedo bangi fo fango tuggi hangi faade hande neddo goto mboroso coronavirus yobima fittane muma tuggi 2 mars non de coronavirus fuddi yitede e der leydi Sénégal faade nyaloma hande o be jaare sappo ujunere capande joyi e go neddo winditibe dogol corona e der ben sappo dido ujunere temede jeegom capande jeenayo e nayo kepti celal men hano hanitni parti no galleji men temetaro sappo dido neddo kawri hen e lajal ujunnaaje didi e capande nayo e nayo nana keddi e juude safrobe ha joni ko leydi Sénégal kedenen galle talbe Sénégal nabe e dow woni tigile Oumar Yen e dow demgal Ceerno Madani talbe kolliri tigi wonde hitande hikande ben mabbe mawninta ko fati e mawlude mabbe badanno kala hitande o holli kadi ko fati ziar mabbe annuel mabbe badanno 2000 mabbe kala hitande ziar annuel 2020 woni hitande hikande o don ziar kadi haaki dum fof non ko imbadi kay yidde falade e habade cargol o don mboroso bitedo coronavirus walla covid-19 ko alkamisa hanki onon kanko Ceerno Madani talo wadi nde don haalande o holliri kadi kanko Ceerno Madani alkamisa hanki o joddi may entourage makko woni tigi batti bombe o joddi may mon gila sernabe hay almube o yewtudi mo non yidde mabbe kay o do saha joni ko kelgol juma kan e fuddade bele kayibe mbaaw fuddade golle juma kan bele ko leedi kala do e sappo joyi lewru novembre 2020 golle juma kessa kan didi hano hanitni ha joni ko leydi Sénégal keddoden délégation timmudo non fodde kene gime temedere capande nayo en joyo neddo ko délégation ardube e odo emira mokkano El Haji Aminou Ardo Bayoro ko imam ko emira mokkano tawtede
nder leydi Nigeria taw kadi koye almuɓe Cheikh Ibrahima Ba Niass ɓen jeeyaɓe mbaɗi délégation mabɓe noon mbiɗen kanko e 150 waɗɓe e oɗo saaha mo kalaten eɓe tawe tigui nder Madina Baye ɓe jaɓɓama noon ɓe bismama to galle Serigne Mahdi Ibrahima Niass e oɗo saaha joni khalifa général mo Baye o holliri noon addiɓe toon noon ko yidde hesɗitinde e yettinde duwawuji mabɓe kay caggal jaltugol aduna Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass e Seydina e Seyda Fatoumata Zahara Niass e wondude e Cheikh Mohamed Mouhtara Niass ɓeɗo kala ko yaltuɓe aduna ko yettinde donuji yettinde hesɗitinde e yettinde duwawuji ɓeɗon yaltunoɓe aduna ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali padenan hono Sidiki en Fa Konaté ko mennoɗo wonde directeur général ORTM woni radio télévision mo leydi Mali kanko noon e biteɗo Mamadou Kassungue gonnoɗo responsable financier makko kennoɗo to banggue belɗo kamɓe ɗiɗo kala e oɗo saaha joni ɓe teɓama eɓe tawe juuɗe daddiɓe eɓena coka e mbadi garde à vue ko e nder Bamako e yamirore noon procureur kalfinaɗo ko pôle économique et financier woni ti kalfinaɗo ko fati e muñari e borjinde koppereje leydi koye rapport noon vérificateur général e lewru novembre 2019 ko en tigui teɓe hen tigui ɓe teɓa ɓe tawama noon tugui 2016 fay 2018 eɓe borjini kene qime ha 4 milliards woni milliard uji 4 taw ko franc CFA ba ndaw noon ko ba ndaw ko hoorejo leydi ndi e mbadi transition e sa kayo wonannomo jooɗo jappere holliri dendagal e laamu kay ko addi leydi ndi dendagal dossier ji gonɗe e juuɗe justice kala dendagal ɗin dossier kala ma jomumen ñaawe ndewno e lawol o holliri kadi ko wiyete impunité woni tigui wadde ko wela ene sikka ma ɓenno ɗum noon gasi ha laaɓi e nder leydi hen e sa kayo ardi leydi ndi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni dossier ji kewɗi nana jaltine beele ñawoje ne mbaɗe e jomumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Gabriel Diane ha to hôpital Gabriel Touré gollotoɓe hôpital Gabriel Touré noon alkamisa hanki o ɓe mbaɗi batu mabɓe patam limigo woni assemblée générale mabɓe ɓe mbaɗi batu ngu noon ko nder cour hôpital o ɓe kolliri tigui wonde ɗo kay e nogas lewru gonɗen du so tawi kay ɓe pamodirani e laamu ngu koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe woni tigui ko wiyete pré avis de grève taw kadi ko grève tikkere hofgo juuɗe gue balle tati ɗum noon ko guila nogas ha nogas e ɗiɗi lewru octobre 2020 wonata so tawi kay ɓe pamodirani e laamu ngu sababu noon sababu tikkere hofgo juuɗe mabɓe noon ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ko namdade kay nde golle mabɓe ɗe pewnitte ɓe mbawa tigui rokkede matériel timmuɗo no fewi saabu teskama e oɗo saaha joni ɓe kolliri e nder hôpital Gabriel Touré taw ko jeeya hôpital uji ɓurɗi wawde hutrede ɓurɗo wawde arede yoga e matériel koko boni yoga e matériel uji ko nayeji kadi ɓe kolliri tigui ɓe ngala matériel mo cimmuɗo moɓe mbawata gollorade kadi kala nde lewru maayi ɓe ɗeɓata hebde koppereje mabɓe jobdele mabɓe ɗum noon ɓe jiiɗi ko yo dokko ha laaɓa ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Ansogo noon e nder tawe nder région mo Gawo e oɗo saaha joni en ko rafi biteɗo paludisme woni jontinoje taw ko ɓowɗi caboto ɗum ko ɗum tampini ɓuurgo diwan Ansogo e oɗo saaha joni hollirama tigui tugui kay ko ndungu ngu dari faade oɗo saaha joni fodde temedde jeegom neɗɗo rafi o nana nangui ɗumen nana leeyi e nder mabɓe noon hen temedde tata ko tampum ne fewi nana antiri to hôpital biteɗo CSR tawa kadi ko SARF ɓe kolliri noon ɓene tampino fewi hollirama kadi ɓeydi rafi o hitande hikka nde ko kay kala hitande ɓe kewno wadde ko wiyete CPS woni campagne chimio prévention contre le palu woni saisonnière woni kala nde ndungu fandi walla ndungu yetti eɓe kewno wadde campagne ɓe puufa ɓe mbawa warde yoga e ɓowɗi ɗum noon ɓe mbaɗani ɗum hitande hikka nde ɗum saabi noon kewgol brosso rafi kavi hono oɗo rafi biteɗo paludisme ha joni koye on fa koye leydi Mali keddoɗen jagoɗo kalfinaɗo ko fade cellal aade mo leydi ndi o holliri ɓattiyaga makko walla mbiyen communiqué makko mo tongode temedde ɗiɗi e sappo e tati ko alkamisa hanki kiiɗo o waɗi ɗum o holliri tigui e nder leydi Mali fodde temedde joyyi capantaro e jeenane ɗo kolkisama e nder holkiso he noon hen sappo e tato tawama e jaati ko wonduɓe rafi coronavirus ɓen sappo e tato noon hen ɗiɗo koto Keñeba goto koto Kitam sappo e heddiɓe ɓe koto Bamako o holliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen jeeɗiɗo kepti cellal mumen hay neɗɗo
goto kadi alamo rafi o yobi fitan mum e oɗo saaha joni tuggi ko rafi coronavirus naati leydi ndi eɓe jaara ujunnaje 3 neɗɗo winditiɓe hen 6 neɗɗo hawre ela dial ujunnaje 1,6 kepti cellal men holli kadi ñalawma hande o leydi madina jogui 4,46 neɗɗo tubaɓe yataw piɗaka nana joña e mbadi quarantaine ene paadi holkiso mumen koto leydi Burkina Faso paadena leydi Burkina Faso ɓe keeɓi e oɗo saaha joni ɓe keeɓi usine patamli mijotaw ko usine pewno panneau solaire uji ko kamɓe noon laati leydi arweni ndi e nder Afrique de l'Ouest woni Afrique banggue hirnangue hebde on usine taw ko usine pewno panneau solaire on usine noon omo tawi o wiyete tigui façon énergie o fuɗɗima golle makko hollirama tigui kala ñalawma mo fewna hollirama kala ñalawma mo fewna fodde 200 panneau solaire usine o kadi ene gollino fodde 50 taw ko heblaɓe heblo moƴƴo no fewi ko union européenne walla ko Europe naɓe kebliɓe e heblo moƴƴo ha joni ko leydi Burkina Faso kadi kalaten ko alkamisa aljuma hande o 2 lewru octobre sanga minuit ko hande tigui dartoto ha laaɓa ko fate joƴƴingol ɗereji yimɓe jeeyede e biriji gembotoɓe yidde kay ardade leydi ndi alkamisa hanki o noon yimɓe tato mbaɗino déposé candidature uji men ɓen tato noon sakkiti déposé hanki ko biyeteɗo Ouédraogo Gilbert Noyela jeeyade kaɗo landa wiyete ko ADFRDA o holliri noon ko kanko noon watti jeeɗi ɓiwo ñalawma jeene ɓiwo 9e personne ñalawma hanki o kay joƴƴinde candidature uji mumen ganduɗa noon ñalawma hande o holno foti yimɓe ɓe jarata ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sono mima to leydi Burkina ko to leydi Nigéria paaɗen hono to leydi Burkina to rewo leydi Burkina Faso to rewo leydi Nigéria noon ko toɓoji kewɗi ndiyam caabi to noon ɗum noon saabima ha waɗi yoolade ko famdi kala 41 neɗɗo wasi hen fittade mum e oɗo saaha joni fodde ujunnaje 10 neɗɗo ngala koɗande nana koɗi e nokkuji taw ko lieu public e école aji ha gueɗe baɗi noon koto leydi Côte d'Ivoire paaɗe nan ñalli windere mawninta ko fate mawninde noon taw ko ñalliɓe inniri cacao e chocolat ene mawnini e oɗo saaha joni nder windere kala taw koye ndiɗo lewru octobre fuddoto Alassane Dramane Ouattara e nder mbiɗiɗo mbawde huccidiri e ɓesgu Côte d'Ivoire naɓe holliriɓe tigui wonde hitande hikka nde o ɓeydi coggu tawa kadi ko ɗon lobbiteɗo cacao on cacao noon kala kilo jaranno ko 825 francs o watti ɗum 1000 francs ɗum noon wonani weltare mawde no fewi wonande ɓen kay remoɓe cacao ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi e oɗo saaha joni noon kala kay nde wonnoon leydi ndi ɓoyata naata e sumgoji men ko ɗum saabi e oɗo saaha joni Alassane Dramane Ouattara ne waɗa feere kala gam yidde weltinde ɓesgu leydi ɗi kala koto dowlaji dentuɗi Amérique paaɗen hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique Donald Trump e joom suudu makko biteɗo Melania Trump kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawama ñalawma hanki o ɓe tawrama mboroso coronavirus e oɗo saaha joni noon eɓena mbaɗi quarantaine ɓe joña ala quarantaine koto leydi Liban paaɗen Fadi Sawa noon ko juge kalfinaɗo ko fati enquête pettande bannoɗe nder Beyrouth lamorgo leydi Liban ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men o holliri tigui wonde o waɗi mandat d'arrêt international fade kay e joom bateau caabinoɗo pettande ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men o holliri noon e oɗo saaha joni on bateau noon ko kañum saabi pettande ɗe saabu ko bateau adduno oɗo produit biteɗo nitrate dammuñom ha saabi pettande ɗe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tongujon kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde musidɗo moon seydi moon Gaali Abba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.